inchallah mammi ɗum haala voilà wona nani ko kalanmami ko mi nani ko kalɗa ko a nani mi nani yo ari haalanmo woni haalan sabu kalisa mo wi hoccanimo eyi comme liggiɗon wallahi ka liggiɗon wallahi mi faami a nani de mi faami eyyi haalanmi ko komi nanata haalanmo haalanmi ko nanata no feewi noon eyi so wona ɗum somi arti ɗo moƴƴata eyi ala probléme mami haalanmo woni yandene fof ko an waɗi merci beaucoup no haalanmo tan so ari aɗa andi ko kalntumami ay boccandagal magal ngal gonduɗa ɗo ngal ɗum jinmi gatta fof kala ko wone yam ko an fawi kam aba mi ha ubbirem waɗen ha dam waɗen a yewi ham tan ha ubbirem waɗen an waɗi an est ce que kalis mo tottannomami ni o 50 o est ce que aɗa tottannomo aɓe tottano ay oɗo pa oɗo walla mbiɗen ko bani de o ƴeewi omo nder douze ko mbooti tan to douze mbiɗa pa yer omon ɗo e gallo affaire bandiyagal wone waddem affaire en affaire tegdil après o yaafi haali ko sikki omon ɗo e galle omon nder douze ko mbooti tan ay mbooti wayni waɗa ko nder douze kanko noon tan waɗata kala ko ñamli nder douze o fayni ɗum wallahi min kala ko wawi yande yam ko an waɗi ay waɗa no mbiɗani anamo kon goto an ka bandi konko boccode mbiɗa andi kon mbiɗa ko est ce que o ala nder mi est ce que accumi yaha dar mi jewmi guillam fonno won a woni tapperte tan kono filmi wonno darde mi joguiɗa nde a joguimi dol joguiɗa de wallahi mi waɗatma e fertom fiyam ha bami tubbi maayi wallahi kono mataw tawi a susara aɗani ko jinmi jinmi ko gona neɗɗo gona correct kay wallahi mbasa wonde incorrect sabu an gonɗa e legal ngal kon tan ko kuccumami ɗo lormami ɗo to kala ɗo mbeɗɗa pawa ɗum koyngal ma goppa noon gueɗel gonguel ngel mi yi aɗa waɗa dokani sukaɓe ɓe ko affaire dokani en ɗiɗon moƴƴani anayi a maire goto de o monɗa arene fedde jeerde o wi gonnade cuulel a wimon piis mbiɗa moon piis o argay mbiɗa moon aɗa yiiɗimo maire o yima je ne t'aime pas je te déteste min noon ɗeɗon koye jinnoon saabiyagal ma ngal après jinnoon ƴettude mais Allah newnani seni Allah wallima aɗani woni bitig ma woni hen gona hen suturo min kala ko cohluɗa mami totte ɗum ala probléme affaire gueluji ɗi noon seɗa waɗa dokan o waɗa dokan mo gandanɗa hoore ma on ko cas social seɗa waɗa dokan mbatta dokan ko cas normal woni hon ɗum joom baɗɗo ala yejjita timmi tan hakkille ma tan anene timmi tan hakkille ma to wat social que normal mbatta eyyi a faami kala ko cohluɗa e wallu affaire kalis ni bitigo ɗan totte gona correct a waɗ correct baba a conseil ma oɗo mam jaggu ɗum mi hutoro ɗum kono annen ba an ka samno baba ala oto hal ɗum walla anne huccire ɓinguel mum wi paara mi arat mi yaha marché ni an coynotonomi ɗo waya aɗa ñanti le pas de miss jongoma min soko mbiɗa yaha jeere haɗa andi kadi mi wonta ko jomci bondi noon ay saɗa ya taw a dañani coppe jeere la ilaha ala la ilaha illallah de ni tan mbaɗa toon oɗon ñanta oɗon saw son jeehi joom magasin o tawi on natata caggal comptoir uji ko heewi no waɗa ono muccanaɓe o son gummimi tan mi yaha saɗa yaha jeere a wawa bornire tergal ma borna tergal ma jaha jeere garta kono borna ñantoɗa ni elle paadu miss jongamo son mboɗo yennana joomum ni ko heewi wadde ni joomum dañat ko coppe magasin o yagal ilaha wi astafurlah hul Allah e ko kalta ko ano min woni vaccine ɓolo ko ñantimi ɗo min a yi kam mboɗo ñanto min tilla lewru korka tati ha joni ko oɗo garambubu e danejo o e mbaɗo tuuba saabu an tagi hoorema ko hatma ñantade a ñallinani a wallinani a ɗanaki jamma so foti mi immata mi yima aɗa jooɗi aɗa futtini guite hay ɗanade a wawa ñamade noon sa ɗum hewrama walla natɗa ka wawa ni tan mbawɗa wadde min noon mi ñamlaki innama aade kala ko wili kam ɓoni ɗo ñamlaki innama kono kala ko joguiɗa aɗa waɗi ɗum e ma goppa kam min goppaka min kala ko dañmi mi adda min ndenda wono adduna wona noon eyyi gueɗel tan mamma ɗum haalan mawnam wi ko hande hoorani wala yon mawnam wi ko hande noon cikken yiɗi mbiɗa hande o hol ɗum o wi o hoorani wi ko totta kam dépense mi defan ɗum cikken battari o wotto bona nayo nder suudu mum pour gimmimi wi mawni aɗa heeɗi on an tan keɗimi totam nofru mujju min noppi ɗiɗɗi fof moƴƴi ala hen bondu noon eyyi wi mawni omo heeɗo kam somi pari joni komi loho loho
wiimo Macky Sall président wiimo Macky Sall han Macky Sall wiimo Macky Sall président o guittanmi paale o ummo paale mi adda mawni mi woɓe waɗama toon aɗa andi Nicki Minaj debbo américain balcon ji ɗi le poni sambrayel ɗo ene yaha ɗo ha Wourossogui dota e le panuji Nicki Minaj addan momi o wona debbo makko aɗa andi chef alaji defanoɓe ɓurɓe wawde defde ndefu e Afrique ko on gaddanmi omo defanomo aɗa andi hol duus gaddanmomi après omo huwa hen on to huwata no batmi gasna ko kilifa ma kanko kilifa yo falakara min mboɗo jogui ko ñamminan momi cekken aɗa wiya mi cekken so anani on gaddanmo joni somi pari mi waɗanmo ko boni an yawi kam an mawne yawaki o huccita yamo wi mbimami hoto fontomi yero hoto fontomi ɗemgal ñamata mawmum ɗemgal te ɓendani ɗo koɗoma ari ñande fo namdoma cikken jaltina eyi on ko on fotata ko wirma la ilaha illallah an wonano foti wirma mi faami on kala ko mbaɗentu momi mboɗo andi kalde ko heeɓi kalis makko ande o virma yalla yommomo jig an eyi o virma teke haɗa waɗa cikken eyi joni yahabu mum mbiyaɗum mi waɗananima cikken ɗum mbaɗanmi la ko ɓinguel satti kono wona ko wambirte wadde ya ko ɓinguel satti somi tawimo ɗo ma namdamo so taw ko kanko totti kam ko mbaɗannomi cikken et puis ndena hoorema noon aɗa dillina dote wona dote maɗe noon dill dote maɗe noon dill réglu dote maɗe ndi réglu dote maɗe e ɓooyi dillu ko ya dillin dume suuɗam mbasa dillude dume beddaji ɗi aɗa waɗa aɗa sellaji gueɗe caka yakaldi mi yaɗani hende eyyi mini yaha jeere mi ara mbimami aɗa waddu mum haydara eyyi aɗa dillina do an kam yimɓe siilo an totti kam ko ñamami sakare tan ɗo mi totti an woni bawo an woni